Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en gacci kadi windande men hande ko ndeɗo windande jangunoɗen deftoɗen nde jokken banggue men nano adi hen ko abbe rewi hen ibbe rewi hen ebbe rewi hen obbe rewi hen ubbu. Hande noon garen pooɗen no foƴirte on kalana no foƴirte mbatta ko ɗiɗi a ay nani mbiya ab hay ɗo mbatta ko ɗiɗi i ha gayna gadda bawo mbiya ib ib ɗo mbaɗa ɗiɗi e ha gayna mbaɗa bawo mbiya eb ay ɗo mbatta ko ɗiɗi o ha gayna gadda bawo mbiya obo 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 ay ɗo ɗiɗi u mbatta ha gayna gadda ɗum mbiya obo ɗo a fooɗi o to a fooɗano ga ganda no foɗirte ɗiɗi mbaɗanmi mi wawa fodde goto mbaɗan mi wasa fodde gasi wadde ɗo henne mbawmi wiide ɗo woni ba ab e ab gasi ɗo ko a adi arde goto mi fooɗani ɗiɗi a mi fooɗa wadde ab ab mi ara ɗo ɗone ko ib e ib i goto mi wasa fodde ɗiɗi i mi fooɗa ay ɗo ko e goto mi wasa fodde ɗiɗi e mi fooɗa mi wiya be be ay ɗo o goto mi wasa fodde ɗiɗi o mi fooɗa wadde ob ob ay ɗo u goto mi wasa fodde ɗiɗi u mi fooɗa no mbiyammi ub ob gatten natinen ɗum e nder hatimere he nani way wono ko ab ib eb ob ubbu leso ko polle ab ib eb ob ub gasi ɗo kay timmi ab ab ib ib eb eb ob ob ub ub ƴetta kay kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga mbasa yawde mbasa yowde ɗum ɗo sa wawi ɗum ma windu ko heewi e bindi kono wonno noon mo anda yawat sa rokkama longere kaane ya mod ma tawna longere sukar ƴetteɗe kuɗi mon e jangde mon jangon mbaso heɗa haaloɓe onon keɗoɗon ko kalanmi ko jangon ɗigga mbimi on jangue ɗigga jangue ɗigga jangue ɗigga jangue ɗigga tan mbimi on a keeɓi hande ab ab on keeɓi hande ib ib on keeɓi eb eb on keeɓi ob ob on keeɓi ub ub ɓeyto ko ɗum ɗo kemno ha mbatti wildude jangude ɓe ɓennuɓe ko ɗum ɓe kemno ɓe mbatti jangude ɓe mbatti windude kaaɗe ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo jangon ɗigga an jiɗɗo nadde keso mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne ya whatsapp o gara kala indema yettode ma galdora tawede ma nayyi naata janga mbasa funti hoorema on koye wonɓe Facebook ɓe wonɓe YouTube ɓe mbaɗa hen balle moɗon e jingguere moɗon mi yiya oɗon balle oɗon jingane jingge golle men
ndenden jingen poolen yomi yi on oɗon jiya kam fof on jiya kam min yomi yi on mi anda oɗon balla min walli on de balle minen min mbawa dañde min balli ɗon kadi yo Allah wallu en yo Allah reena en ndeɗe bowal ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam